Assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ka taali Tindi Pular TV ɗo, haray miɗo salmina on, miɗo hiwro on, miɗo janna on, miɗo lanndo si tawi on. Haray min, alhamdulillahi rabbil alamin, miɗo e jam, miɗo selli sellira. Hari en wayrino waɗde ɗo taali e tindi e haala Pular. Hari ko honɗum wonno ɗum non? Ko sabu hari hilan setino setande ƴuutunde ɓooyunde. Ko ɗum waɗi haa on tigi waawaali heɓude feere waɗugol ɗo taali e tindi e haala Pular. Kono haray min yi'i abonné ɓen hino ɓeydaade, ndaarayɓe ɓen hino ɓeydaade. Haray meɗen weltani on, meɗen jarni on. Ko ɗum holliri wondema culture men on o yejjitaaka, o acciraaka ɓaawo. Sabu na gila mi wayri waɗude vidéo, ɗum wonaa hannde, kono ɗum waɗaali haa vidéoji ɗin accaa ndaareede, ɗum waɗaali haa vueji ɗin ɗuyti, ɗum waɗaali haa abonnéji ɗin ɗuyti. Fow ko yeeso yeeso tun woni yaarude. Haray non e ngol ɗo, inchallahu rabbi, en heblike, en wonii prêt fii waɗugol golle ɗen no ɗe haanaa waɗireede non, e saa'i ko ɗe haani waɗde ɗon. Fanɗi fanɗi o e nder yontere nde, en ndaaray ko ittoroɗen wula si Alla jaɓi, haray ko ɗum woni anniye ɗen. Haray non hiɗon anndi hiɗen woowi waɗude taali e tindi. Ado en waɗde taali ɗin, en okkay dédicace seeɗaaɓe. Haray en attorto ɗon taw salminen hombo o wi'eteeɗo Mariama Jaawo, depuis ton e Madina Gunaas. On ɗon himo hiwra, himo jarna, himo weltana moƴƴa ko wonaa seeɗa. Watten ɗon hombo Hajja Mariama Jallo, depuis ton e Kingston, New York. Kamɓe kadi hiɓe salmina, hiɓe jarna, hiɓe weltana moƴƴa. Watten ɗon o kotiraawo men wi'eteeɗo ɗo Mamadou Aliou Diallo Laafu. Haray himo salmina, himo weltana nokku kala ko o waawi wonirde. En wattay ɗon kadi o kotiraawo men wi'eteeɗo ɗo Mamadou Nduru Sow, Pullo Beeli Jimbara, ɓunndu leydi Senegaali, wontirɓe ton e leydi France. Haray kamɓe kadi hiɓe hiwra, ɓe weltana. Hikken ɗon hombo o kotiraawo men wi'eteeɗo ɗo Alpha Yahya Diallo, Kulkule Kundara, jooɗorɓe ton e leydi Espagne. Salminen ɗon kadi Mamadou Aliou Paykum Pita Maasi. Haray kamɓe kadi ɓe yejjitaaka, hiɓe salmina, hiɓe hiwra, hiɓe weltana. Si en feƴƴii ɗon, aren e commentaire ji sakkitiiɗi arde ɗon e ɗee balɗe ɗo ɗin, sakkitiɗen ƴettude ɗin. Ɗum ko hombo woni on? Ko Aissatou Sow. O inni ɗo wo hari o wulɗaama moƴƴa taali e Tindi Pular TV. Arten ɗon kadi e Mamadou Aliou Sall Moron, depuis ton e Dakar. Hikken ɗon kadi Bobo Ramata Ba, depuis ton e Madina Gunaas. Hikken ɗon hombo Aissatou Diallo. Salminen ɗon kadi Hasanatou Darame e Amadou Diallo restaurant e Maju Diallo kokke sangareeji e Mariatou Bari e o bandiraawo men wi'eteeɗo ɗo Hawa Ɓooyi Ba, depuis ton e Dakar. Haray on fow mi salmini on, mi jarni on, mi weltanike on. Haray en hewtiti kadi e wattay ko woowi ɗon. Si Alla jaɓi, hara naa ko wayrindirgol, e wattay ko woowi ɗon. Taali fotuɗi, taali welɗi, si Alla jaɓi. Yehen ko taalon. Oo jiwo ɗo himo innee Habbatu. Himo jeyaa e ndee saare wi'eteende ɗo Petel. Habbatu ko jiwo labaaɗo, jiwo fotuɗo, jiwo dariiɗo. Watti ɗon kadi ko jiwo ne'iiɗo, jiwo finuɗo, jiwo faamuɗo, jiwo marɗo hakkil. Yimɓe saare nden ɓen foppo hino weltori e ɗii mbaadiiji ɗi Habbatu wa'i ɗo'o. Himo nanani mawɓe makko ɓen, himo jaɓani musiɓɓe makko ɓen fop, mawɗo e paykun, himo yiɗi fow. Yimɓe ɓen fow kadi hino yiɗi mo. Yimɓe saare nden ɓen fow hino weltori ko tawata Alla arsikii ɓe, jiwo labiraaɗo nii, jiwo darorɗo nii, jiwo faamirɗo nii, jiwo finirɗo nii, e jiwo marirɗo nii hakkil. Hiɗen anndi piiji seeɗaaji si wonii e saare, si wonii e fulawa woɓɓe, si wonii e hoɗo woɓɓe, haray hiɓe weltori. Neɗɗo jannguɗo nii, neɗɗo marɗo jawdi, neɗɗo labaaɗo nii, hay si tawii himo mari ayɓe ko saare maɓɓe, kono haray ɓen ayɓe makko tigi hino weltori mo ko jananiri. Sabu na hino foti ko ɓe innata an ko honto jeyaɗaa, inna an ko saare kaariire jeyaɗaa. Ɓe inna e ko ko saare kaari en an kadi jeyaɗaa, e on no mari ganndal, maa ɗum e on hino mari jawdi, maa ɗum e on ɗon kadi ko neɗɗo labaaɗo. Ɗum ɗon fow haray hino wela maa ko wonkii maa, hay si tawii non hiɗa añi on tigi. Habbatu Saare maɓɓe nde woni saare yiɗaande, saare teddunde, saare fonkaande, sabu ŋari Habbatu nden. E nde saare maɓɓe wi'eteende ɗo Petel, inde nanti innde sabu Habbatu gooto. Sukaaɓe saare nden ɓen fow hino yiɗi Habbatu. Mo kala hino faalaa mo jombude. Si o yehii caangol, so o tawii ton sukaaɓe ɓen, mo kala hara hino faalaa mo rundude, maa mo kala hino faalaa mo ƴoogande. Hakke man ko ɓe yiɗi mo. Gorko kala yiɗo Habbatu haray hino miijoo jombugol mo. Si Habbatu rewii feƴƴii, si gorko hino darii takko ɗon, o daroto o ndaara Habbatu. Hay si tawii ko sonnaajo darii ɗon, o daroto o ndaara Habbatu. Hakke man ko Habbatu labaa. Naange ngen, si nge yalti, nge waalike e nduu ɓandu Habbatu, o jalbay ɓuri ko o jalbunoo, o labee ɓuri ko o labanoo. Ko hay jiwɓe ɓen, a yi'ay hiɓe suundira. Inna e, oo goreejo men ɗoo, Alla arsikii oo ɗoo kadi nee. Ndaarii no jiwo darori, ndaarii no jiwo labiraa, ndaarii ko ɓandu goɗɗo jalbi. Oo ɗoo o alaa fotoroowo hay e gooto e nder me'en ɗoo. Yehi haa jiwɓe goo faalaa mo seytinande fii mun. Sabu na tawi yehi haa jooni worɓe ɓen fow ko Habbatu tun acciti hakkille e mu'un. Si Habbatu yehii ƴoowugol, haray sukaaɓe ɓen fow hino weltori, hino pongondira fii wallugol Habbatu. Habbatu ko jiwo labaaɗo, moƴƴuɗo, laaɓuɗo ɓernde kadi. Kala ko yi'uɗaa mo, ko ñiiƴe ɗen attotoɗaa haynaade. O hiwroto fow, kala mawɗo mo o fotti, o hiwroto mo, o teddina mo. Ko nii Habbatu wondiri e yimɓe makko ɓen, haa ñandere goo, suka jeyaaɗo e ndee saare maɓɓe wi'eteende Petel, tawi himo yahunoo vayaasi. Tawi non o ɓooyii ton moƴƴa, o immii o arti e ndee saare maɓɓe wi'eteende Petel. O ari o tawi oo jiwo hino haalee fii mun. O ndaari o tawi pellet oo jiwo ɗoo ko jiwo fotuɗo, jiwo dariiɗo, jiwo labaaɗo. O wattunori yili e ko yimɓe ɓen woni haalude kon. Tawi hay so o jooɗodii e goreeɓe makko ɓen, o nanay hiɓe haala fii Habbatu, e ŋari makko ki, e darnde makko nden, e needi makko ndin. On tuma, oo suka watti accutude hakkille makko e oo jiwo wonaaɗo tinndeede. Oo suka hino innee Alfa. O wattunori yili moƴƴa. Ñandere goo, Alfa hino yaltaynoo hino jinda. O ari o fotti e Habbatu. O hiwri Habbatu. Kanko tigi o ndaari o tawi pellet oo ɗoo, oo ɗoo himo labaa, himo darii, himo foti. Ɓaawo hiwrike mo kadi, ko Habbatu hiwritoyi mo kon, ɓurti mo deeƴinde, ɓurti mo wallinde ɓernde. Tawi non Alfa kadi ko suka dariiɗo, suka fotuɗo, waawɗo ɓornaade, annduɗo no neɗɗo yewtirtee, waawɗo yewtere. Tawi gila neeɓii himo nande innde Habbatu. Ko hannde non o meeɗi yi'ude oo jiwo wonaaɗo maneede, oo jiwo wonaaɗo mantoreede. On tuma o inni jiwo a jaaraama, himo moosana Habbatu, himo lerɗina gite. On tuma tun Habbatu ɓantiri gite makko ɗen doy, hiwriti Alfa. On tuma tun, Alfa inni, accu goy mi jaɓana ma kon ko rondiɗaa ɗon. On tuma tun, Habbatu inni o, accu ɗon, ko mi rondii kon teddaa. Habbatu non ko neɗɗo ne'iiɗo, jiwo marɗo hakkil, jiwo faamuɗo. Hay si tawii himo jaabaade ma, o jaaborto ma hakkil e pinal e faamu. On tuma Habbatu fokkiti yahugol. Alfa jokkondiri e Habbatu. Hiɓe yaha. Alfa hino yewtida e makko. Habbatu ko jiwo ne'iiɗo, jiwo marɗo hakkil. Alfa ko neɗɗo waawɗo haala, annduɗo no neɗɗo yewtirtee. E nder ko ɓe yahata kon, Alfa hino haalora, hino awmora, hino jala. On tuma Habbatu ndaari tawi oo ɗoo, hari o meeɗii fottude e sukaaɓe buy. Kono non wa sifa oo ɗoo kadi, hari o meeɗaa yi'ude sifa oo ɗoo suka kan kadi. Ko non ɓe yewtiri haa ɓe seedi. Watti jooni, Alfa immoto ko maɓɓe, ara ko Habbatu en ñallal, ara tawa mo ɗon, jooɗodoo e Habbatu yewtida e makko, fillitanoo mo piiji ɗi o feƴƴini. Ko non ɓe woniri ɗon haa tawi hakkille Habbatu ɗen kadi nanngi Alfa moƴƴa. Sabuna Alfa hino waawi haala, hino waawi ɓornaade, ko suka dariiɗo, ko suka fotuɗo kadi. Ko non ɓe jokkiri haa tawi weldigal ngal tiiɗi hakkunde maɓɓe jooni. Ko non Alfa jokkiri ñande woo ñande o ara, o addonora ɓe goɗɗum, o ara o yewtida ɗon e Habbatu haa kiikiiɗe, o immoo o hoota. Tawi non Alfa hino ɓuri sukaaɓe ɓen fow ko saare maɓɓe ton finude. Himo ɓuri ɓe faamude. Habbatu kadi ndaari tawi oo ɗoo fii makko welii mo moƴƴa. Alfa oo non ko neɗɗo marɗo teddungal, neɗɗo kelɗuɗo, neɗɗo wakkiliiɗo. On tuma, ñandere goo, Alfa ari ɗon ñallal. O wi'i, "Enee Habbatu, gila neeɓii hilan arde ɗoo ñallen, yewten. Mi naniino innde maa, wonde ma ko a neɗɗo marɗo hakkil, ko a neɗɗo finuɗo, ko a neɗɗo faamuɗo. Min tigi mi ndaarii mi tawi ko jamaa on woni haalde e maa kon ko goonga selluka. Min kadi fii maa welii lan. Min non en anndindira, sabuna min neeɓii ko mi yalti. Haray non min fii maa welii lan moƴƴa. Miɗo faala maa jombude dewgal sunna e farilla. Mi torike ma non taa ndaaro kaanaru an ngon. Ndaaru no mi wa'i non, ndaaru giggol an ngol. Wata ñaawiran e ŋari an kin. Ñaawiran giggol an ngol e moƴƴere an nden." On tuma tun Habbatu moosi. On tuma Habbatu ɓanti fondi e Alfa, ɓe ndaarindiri ko nder gite. O inni, "Enee, ko e soobee maa wonɗaa?" Alfa inni, "Hii, hay si tawii mi haalaano sa, hiɗa du'anoo anndude hiɗa welammi. Fii maa hino waalanii lan." On tuma Habbatu inni, "Awa, si tawii wonaa e samakala wonɗaa, ko e soobee, haray immo yahaa ko neene an e ko baaben an, haalanaa ɓe. Min si luttii e an min tun, haray mi jaɓi, mi wonii peree kadi yaa jomban. Sabuna mi ndaarii ma, mi ndartindike ma. Mi tawi ko a neɗɗo marɗo jikke, ko a neɗɗo finuɗo kadi, ko a neɗɗo annduɗo ko haani waɗde." On tuma Alfa inni, "Awa." Ɓe jokkiri non, giggol ngol ɓurti non sollitude. On tuma Alfa immi yehi kon mawɓe makko ɓen, mawɓe Habbatu ɓen, o torii ɓe. Ɓe jaɓi, ɓe okki. Gurtuuli addaa, ƴamal waɗaa, ñalaande nanngaa. Ñande peera on, yimɓe nootii moƴƴa. Fow hino weltii, hino ama, hino fija, hino jala. Hiɓe yimana ɓe wondema kamɓe ɗiɗo, ɓurɗo woo ɓurnanaaɗo e ŋari e darnde. Tawi Alfa kadi gila o arnoo ko saare maɓɓe ton, himo teddini fow, himo yiɗi fow, fow kadi hino yiɗi mo. Sabu darnde makko nden e teddungal makko ngal e faamu makko ngun. Fow hino weltori dewgal hakkunde Habbatu e Alfa ngal. On tuma non Habbatu weltii moƴƴa, o inni, "E, Alla arsikii lan, Alla hollii lan gorko an on tigi, ko oo ɗoo mi woni ɗaɓɓude." Habbatu tanƴinii, o hawritii ko suɓannde makko, o hoolii kadi o hawritii ko suɓannde makko. Himo moosa, himo weltii ñande haaju makko on. Kono non, Ko neɗɗo eɓɓata, ko Alla anndi ko laatotoo. O welo welo ɗoo fow, Habbatu anndaa ko honɗun aroyta. O anndaa janngo janngo ko honno aduna makko on sakkitorta. Worɓe goo, si ɓe tawii goɗɗo hino labaa, ɓe sikkay ko ko acciraa nii tun woniri nii, haa labiraa nii, dankaaka, toppitaaka, jokkaaka. Annda kala huunde nde yi'uɗaa, ko dankegol mayre labinta nde, ko dankegol mayre sellinta nde, ko dankegol mayre moƴƴinta nde. Wonaa yaa ar tawaa ko labaa, ko moƴƴi, ƴettaa jogoɗaa, a dankotaako, bonay. Hay si tawii ko honɗun tigi non de. Awa, Habbatu e Alfaa jommindiri. Peera on feƴƴi e jam, yimɓe weltii. Ɓe wondi, ɓe wondi, ɓe wondi, dewgal ngal weli, ngal foti. Ɓe yurmondiri. Ɓaa wonii ɗon e nder lebbi, on tuma tun Habbatu ƴetti reedu. Hawri Alfaa immoto yaha ko saare, golloya. E nder yontere nden fow, ko e asewe o ardata, e alatti. E tenen on bimbi, o dawa, o hootoya ko saare kadi. Tawi non Alfaa hino weltori Habbatu moƴƴa, hino weltori ŋari makko kin e darnde makko nden. Kala ko o jooɗii, himo fillitanoo goreeɓe makko ɓen no Habbatu teddiniri mo non, e no Habbatu yiɗiri mo non, e no Habbatu finiri non, maa no Habbatu faamiri non. Goreeɓe makko ɓen fow kadi tawa hino seeditanoo mo. Inna on ɗon dey, no men naniri innde makko nden non, e no men yi'iri mo non, kala heɓuɗo mo ɓeyngu, kala heɓuɗo mo sonnaajo, haray Alla arsikii ma. Fow hino weltori, fow hino weltanii ɓe. On tuma Alfaa hino haala, hino mantoo, hino inna min ko mi ɓuri humpeede woo, ko ɓiɗɗo amen arano on mo Alla okkata men on, ko on ɗon mi humpaanii nii. Himo haala, himo mbemboo, himo wewli, himo welti. On tuma, tun goreeɓe makko ɓen jali. Ɓe inni, "Ee, so artiima non haray ko buy o kaani." On tuma tun Alfaa inni, "O, ohe, ko min tigi o artata. Ko ɗun kadi sa mi ɓuri e faaleede. Lan faalaa ɓiɗɗo an on artan tigi, tigi, tigi." Wa fewndo on tuma, yimɓe saare nden ɓen fow kamɓe kadi, hiɓe habbii tun ñalaande nde Habbatu firtotoo, o firtoo ɓiɗɗo ɓurɗo e labeede on kadi ko saare maɓɓe ton. Ɓaa hiɓe renti no o labiraa non, no o darori non, e no o fotiri non. Hiɓe renti kadi no moodi makko darori non, e no moodi makko fotiri non. Kamɓe dal, hiɓe habbii tun ko o jibinta boobo labaaɗo, ɓurɗo saare nden fow labeede. E nder mun non, ɓaa Habbatu ƴetti reedu, piiji ɗin fuɗɗii waylaade. No woowiri non, sanzi, waylii few. Habbatu oo debbo labanooɗo, oo jiwo fotunooɗo, oo jiwo marnooɗo darnde, darnde fotunde, mo ɓe wi'ata hocci foti fewti fooli, ɓanndu makko ndun fuɗɗii waylaade. Ŋari kin fuɗɗii mutirde wa si meeɗaa waɗde e makko. Ko laawol aranol non, mawɓe rewɓe ɓen fuɗɗii soonondirde. Inna e, awa oo jiwo waylike ne? Mawɓe rewɓe goo wi'a, "Hii, ɗun ɗoo hino heɓa kala sonnaajo." Hiɓe soonondira. Woɓɓe no inna, "Sowagol ko nii wa'i. Rewɓe goo ɓe wayloto tinna si tawii ɓe sowike. Kono ɗun hatta si ɓe firtoyke tun, ŋari kin foppo artay kadi." Ko non woniri, moodi makko e ngol ɗoo non, ɓaa o yehi, o ɓooyi ton moƴƴa, no juutirta non. Tawi Habbatu hino wayloo tun, jiwo fotunooɗo, Jiwo laɓanooɗo tampi, horike, moodi makko yehi, o anndaa honto moodi makko woni. O wayri humpondirde e moodi makko, moodi makko wayri artude. O hori, o tampi non, ɓanndu ndun fof wayli, o kaani. Tawi jooni, so tawi hiɗa anndunoo Habbatu avant, si a fottii e makko, a annditataa mo. Yeeso ngo waylike few, gite ɗe wujji, sukun ndun sancike. Wonay ɗoo lebbi hara o mooraaki. Tawi ɗum fow ko anngal woowugol e anngal anndugol. Moodi makko yehi, alaa mo o wallindira. Himo miijoo, himo sunii, himo aani, himo huli. Ko heɓi mo ɗoo kon kadi, hari ɗum meeɗaa mo heɓude. Ko laawol aranol nii sowagol makko. Ɗum ɗon fow ukkondirani mo. Ko ɗum wayli Habbatu moƴƴa. Yehi haa tawi a annditataa Habbatu. Yehi haa jamaa on foppu ŋalɗi. Mo kala aani. Si ɗi hara ko neene gooto Habbatu non, hannde si on fotti a annditataa mo. Hakke man tampere e suno e kaanaru. Yehi haa mawɓe rewɓe ɓen fuɗɗi wi'ude, ko ko heɓi Habbatu ɗoo? Haray no wownoo heɓude sonnaaɓe goo. Kono non ɗum ɗoo wonaa nii nalaa nii tun. Ñanndere goo non weeti bimbi tun, Alfaa arti. Ari tawi ɓeyngu makko hino waylii. O annditaali hay ɓeyngu makko taw. Ɓaa o ari o naati o hiwrike, Habbatu fuɗɗi wullude kisan. Inna e Alfaa, ndaarii no mi wa'i hannde. Gila yaaɗaa, mi humpitaaki ma. Mi anndaa si tawii hiɗa wuuri, e si tawii maayaniino lan. A annditaali lan. A anndaa ɗum ɗoo ko laawol aranol ngol nii. Mi anndaa e mun hay e huunde. Si a wonaali takko an, a tampinay lan, a aaninay lan. O fuɗɗi wullude kisan. Alfaa kanko kadi ko neɗɗo marɗo hakkil, finuɗo. On tuma o jogitii juuɗe Habbatu ɗen, himo inna wata wullu, fanku ɓaawo mi hewtitii jooni. On tuma Habbatu inni, ndaarii hannde no mi wa'i. A yi'ii jooni, wonaa jiwo mo jombunoɗaa on nii. Wonaa ko darnde, wonaa ko ŋari, wonaa ko faamu, wonaa ko pinal. Annde nden naɓii pinal an ngal, suno ngon naɓii faamu an ngon, tampere nden naɓii ŋari an kin. Ndaarii hannde no mi wa'i. On tuma tun Alfaa inni, hey kan Habbatu, mi jombiraano ma ŋari, mi jombiraano ma kadi darnde. Ɗum ɗon fow miɗo anndi ko ko yahata. Wata aano kadi. Ɗum ɗoo ko fewndu tun fewndi. Feƴƴay jooni kadi. Ilan takko maa ɗoo, mi wallitoto ma. Mi yiɗete kadi mi dankoto ma. Wata hulu. Ko hannde tun mi ɓur maa yiɗude. Wata wullu giɗo an on nani. Habbatu inni awa. Ñannde fini weeti woo, jogitu ko nden ñannde mi ɓur maa yiɗude. Ko ko wonɗaa yi'ude ɗoo non, ñannde firtiɗaa woo, ɓanndu maa ndun foppu ndu artiray no ndu wonirnoo non. On tuma tun Habbatu inni awa, mi hoolike ko wi'uɗaa kon. Ko ɗum ɗoo tun waawata lan ɓuttinde ɓernde. Alfaa immii hootiti ka golle kadi. O woni ton kadi haa ɓooyiti. Alfaa, goɗɗo anndaa si tawii ko welsindaare, e si ko honɗum waɗi. O yahay ko saare o acca ɓeyngu makko tun ka fulawaa maɓɓe. O anndataa ko honno ɓeyngu makko woniri, o accirtaa ɓeyngu makko hay e gooto. Habbatu kanko tun, o wona e oo wulaa, e ngoo suno, e ndee tampere. Himo ɓurta tun waylaade, ɓurta tun tampude. E ngol ɗoo non ɓaa Alfaa hooti, tawi hakkille makko ɗen fuɗɗike ɗuytaade seeɗa e Habbatu. Sabu na jooni, wonaa Habbatu mo o yi'unoo on aranun, o woni yi'ude e ngol ɗoo. Habbatu ɓawlii, kaanii, horike, tampi. O yejjitiino ɗum ɗon fow. Ko ɓaawo nde o ƴettude mo, Habbatu wa'i non. Hino haanunoo, hino fotunoo. Si a tawii goɗɗo hino kaani, si a ƴettii mo, o labee. Hino haanunoo kadi, si a tawii debbo hino labanoo, a jombii mo, o ɓurta labeede, maa o ɓurta marde valeur. Kono wonaa yaa jombu mo tun, piiji ɗin fof yaara ɓawre ɓawre. Haray ɗun wi'etee ko e maa woni. Ko Alfa artoyta, tawi Habbatu firtike. Ɓaa Alfa arii tawi Habbatu, o yi'i oo boobo, o partini gite, o ŋalɗi, o aani. No o wonnoo ndaaride non boobo on, hino wa'i wa si o ninsi, hino wa'i wa si ko o hulutuɗo, hino wa'i wa si tawii o aanu. On tuma tun yeeso makko ngon waylii, o ñirɓindii. On tuma ko honɗun Alfa wi'i? O wi'i oo boobo jibinaaɗo ɗoo, o nandaa e makko. Oo ɗoo wonaa ɓiɗɗo makko. Sabu na kanko no o wa'i non, ɓiɓɓe makko ɓen fow nanday e makko. Gila on tuma, ɓe inni Alfa wata o yiltito ko saare, haa boobo on satta seeɗa. Sabu na Habbatu himo haani heɓude wallitotooɗo mo. Alfa jaɓiri hoore karahan. Ɗun e wonde Alfa heddike ton, o yahay o wonoya haa jemma si o arta. Maa ɗun o wona haa telen jemma, o inna o yaltii hirde. O acca ɗon ɓiɗɗo makko on e ɓeyngu makko. Hiɗen anndi non, fuɗɗoto tun niɓɓude boobo ɓen fuɗɗoo wullude. Jemma on fow, oo boobo hara hino wulla. Saa'iiji goo sa Alfa hay ndaarataa ko iwri. O yeƴƴitotaako so o iwii ton. Ko ko gore e makko ɓen o yahata o waaloya. O acca ɓeyngu makko tun ka suudu. Jemma on fow, hara oo boobo hino wulla. Ko Habbatu tun dankotoo, ko Habbatu tun jeejata. Hay si tawii o ŋoŋii, o waawataa ɗaanaade, sabu na haray fewndo on tuma boobo on hino wullude. Alfa meeɗaa ƴettude oo boobo jogitoo. So o yehii o hiiroyii haa jemminii, o hirsii waalugol ko gore e makko ɓen ton, o immoo o arta, o konkana ɓeyngu makko, o naata o waaloo. O lanndataako si tawii boobo on hino e jam, o lanndotaako si tawii ɓeyngu makko hirtike, maa ɗun si boobo on hirtike. Tawi jooni o yewtidataa hay e Habbatu jooni fayda. O jaɓataa hay fonndude e Habbatu. Hay si Habbatu faalaama yo ɓe yewtu, o jaɓataa. O immoto kisan o yalta. Jooni himo iññini Habbatu, himo ñiddini mo. Ko non Alfa jokkiri haa Habbatu inni: "Enee Alfa, ko honɗun waɗi? Min mi wattunorii yili gila mi firti. A lanndotaako si boobo on hino e jam. A lanndotaako si mi ñaami, maa ɗun si boobo on ñaami. A yahay hiiroyaa haa jemma, artaa konkanaa lan ɗoo. Hara wa fewndo on tuma on tigi hino fuɗɗii tun ɗaanaade. Maa ɗun, wonen ɗoo haa fewndo ko boobo on fuɗɗotoo wullude ɗon, immoɗaa yahaa. Mi wattunorii yili kadi. Jooni hay si tawii miɗo faalaa yo yewtu a jaɓataa. Ko honɗun waɗi?" Ɓaa no wonino ton e nder lebbi ɗiɗi, Alfa hino ko saare maɓɓe ton, o waylike fes. Jooni ko conci tun ɗi o ɓornotoo. O horike, o tampii kanko tigi e hoore makko. Sabuna hakkille makko yaltii e Habbatu jooni few. Kono o sustaa wi'ude o jonnitirii non. Sabuna yimɓe ɓen foppo ɓe hutoto mo kisan. Ɓe jaasinay mo kisan. Alfa woni ɗon hino muññinkinii. Kono hakkille makko yaltiino e Habbatu neeɓi. Ɗun non o yejjiti, o tawno Habbatu ko jiwo fotuɗo, jiwo dariiɗo, jiwo labaaɗo. O wondi e Habbatu haa Habbatu sowike, ɓandu waylike, ŋari fuɗɗike bontude, hakkille makko yalti e Habbatu. Jooni non, ko honno Habbatu saggitoroyta? Ko honno Alfa kanko kadi o sakkitorta e ngurndan makko ɗan hakkunde makko e Habbatu? Ko non ɓe wondiri ton Habbatu hino tampi ko tampi, ɓanndu waylike no, ŋari yehi haa kun ɓikkun maɓɓe njanɗi. Alla waɗi le, kun kaaniraali no Alfaa sikkiri non himo kaaniri. O ƴetti ellaaji ɗin fow, o yowi e boobo hun kun. Himo faaminkini ko ko boobo on artaali mo kon. Annda yimɓe ɓen hino renti ko ko Habbatu waylii kon. Tawi ŋari yehi, ɓanndu yehi, annde e suno woniino e makko haa yeeso waylike no. Ñande fini weeti woo ko satteende e mettu ɓernde Habbatu heɓata. Alfaa yewtidataa e makko buy, ƴettataa oo boobo, fijirtaa oo boobo. Tawi jooni, hay si Alfaa ñallii ko maɓɓe ɗon, o jooɗodataa e Habbatu nokkun gootu. Habbatu wa'i wa mawɗo debbo mo duuɓi capanɗe, hakke man sonjaa e suno e mettu ɓernde. Ko non ɓe wondiri haa boobo njanɗi seeɗa. Ɓe fuɗɗi yewtudude kadi seeɗa. Ko honɗun heɓoyta ɗoo yeeso seeɗa kadi? Ɓaawo nde ɓe fuɗɗi weldutude seeɗa, ɓaawo nde Alfaa taƴaade ɓeyngu mun e nder duuɓi seeɗaaji, ɓaawo nde sikke makko bontude, ɓaawo nde faale makko bontude, ɓe wondi ɗon, alaa ko o waawi. O waawataa accitude Habbatu nii nalaa nii tun. Ko o woni hollirde ko wondema hino metti mo, ɗun ɗoo waawataa ɓe senndude. Si wonaa ɗun, jamaa on hutoto mo moƴƴa, jamaa on hibboyay mo moƴƴa. Ɓaa ɓe fuɗɗike yewtude kadi, ko honɗun kadi heɓitii yeeso ɗon seeɗa? Tawi Alfaa yahay golloya, acca Habbatu kadi ko fulawaa ton. Habbatu a sikkataano ko jiwo fotuɗo, jiwo labaaɗo. Horike no, tampi, kaani, wa'i wa mawɗo debbo mo duuɓi capanɗe. Tawi jooni, Alfaa ko wondi ɓe, si hewti, si waalii haa bimbi, yaltii yehi. Anndaa ko honno Habbatu woni ñallirde, anndaa ɓiɗɗo mun on ko honno woni ñallirde. Ñanndere goo, Habbatu ari tawi Alfaa hino jooɗii, hino lesa bantara. O inni, "Alfaa, hino woodi ko mi faala maa haalande. Hino teddi e an non, hino satti e an. Ɓaa hilan anndi ko feƴƴi kon." Alfaa inni, "Ko honɗun faalaɗaa lan haalangol? Ko honɗun feƴƴi? Haalu ko faalaɗaa haalde kon, accaa ko feƴƴi kon feƴƴa. Sabuda min si miɗo anndunoo ko nii yaaraynoo, mi lanndotanooko ma. Naa fii kan mi jomba ma. An tigi hiɗa anndi, gorko yiɗaa sifa ɗun ɗoo. Yaa jombu goɗɗo, heɓaali hay hitaande. Ɓanndu makko ndun foppo wayloo. Ŋari kin yaha, ɓanndu ndun yaha. Ɗa anndi gorko yiɗaa ɗun." On tuma tun Habbatu inni, "E, hiɗa anndi naa min le waɗi ɗun ɗoo hoore an. Si tawii hiɗa dankinoo lan, hiɗa tambitinoo lan, mi wa'ataano nii." Tun Alfaa inni, "Hey, awa haalee ko haaltaa kon." On tuma tun Habbatu inni, "Awa, ko mi faala maa haalande, fewndo ɗoo ko mi sowiiɗo." On tuma tun Alfaa haawii, inni, "E, ko honɗun wi'uɗaa? A sowike kadi? Hiɗa sikka mi jaɓante ɗun? Hiɗa anndi hiɗa jibini ɗoo boobo mo nantaa e an fes. Innaa e ngol ɗoo kadi a sowike?" On tuma Habbatu hino fanki, hino huli, hino aani, hino maapi. On tuma tun Alfaa inni, "Honɗun? Fillitii ɗoo, mi nanaali ko haaluɗaa. Fillitu, fillitu, mi nanaali. Haalitii, ko no wi'uɗaa?" On tuma tun Habbatu tami hunduko makko kon. Himo huli, himo maapi, o haalirdoy kadi. O inni, "Pellet ko mi sowiiɗo." On tuma tun Alfaa ñaaɗani Habbatu. Inni, "Hiɗa sowitii kadi? Kere ɗa sikka mi jaɓante ɗun? Ndaari si lan nandi e jaɓanoowo ma ɗun." On tuma tun Habbatu inni, "Fii Alla Alfaa, accu an kadi, accu taa aaninan, accu wata hulɓinan." On tuma tun Alfaa ñaaɗi, inni, "Hey kan Habbatu, mi wata yawolan de. Wata yawolan, et puis wata fillito halitangol lan ɗun, nani? Immi yeeso an, taa fillito ɗun, mi jaɓantaa ma ɗun. Min, wonaa mi ben oo ɓiɗɗo maa mo wonɗaa wi'ude ɗoo hiɗa ƴetti ɗoo reedu ɗoo. Hay oo mo jibinɗaa ɗaa, on mi anndaa hay si tawii ko min jeyi mo. Parce que men nanndaa, fii honɗun men nanndaa fes. Ɗun non satti e Habbatu moƴƴa, metti mo. Gite makko hino wojji cos, ɓanndu makko fow yehiino, ŋari yehiino. Gite wojji cos, annde e suno e mettu ɓernde. On tuma Alfa sonki ɗon, ñaaɗi hari, mettini ɗon haa ronki. Konngol ngol Alfa totti woo, a sikkay ko ngol ɗon ɓuri mettude, a sikkay ko ngol ɗon ɓuri sattude e Habbatu. Jemma nden ñannde on ɗon, o waalaali ko nder suudu ton. O won ɗon haa telen kiikiiɗe, o immi o yalti. Himo seytini. Jaka hari ɗon fow, Alfa hino wondunoo e jiwo goo kadi ton. O immi o yehi, o yiidoyi on ɗon kadi, fii tun ɓuttingol ɓernde makko nden. Ɓaa kanko himo jogitii ko Habbatu haalani mo kon, ko mettinangol mo, maa ɗun ko yawagol mo. O immi o yehi o fottoyi on jiwo ɗon, o fewndo on tuma, himo acci Habbatu, ɓernde mun hino metti, himo sunii, himo aani, himo wondi ton kanko tun e kun ɓikkun makko. Jooni Alfa taƴitirtaa hay hedde ton, wonaa fii kan lanndoo ko honno ɓe woniri ton. Tampere non ɓurtii fawondirde. O wallitotaako Habbatu hay e huunde. Ko non Alfa jokkiri haa ñanndeere goo, goreeɓe makko ɓen fotti e makko. Wi'i, "Enee Alfa, an ko honɗun nanngu maa? Ɓeyngu maa waylike no, a ari a tawi oo ɗoo ko jiwo labaaɗo fotuɗo, dariiɗo. Min fow miɗo miijinoo jommbugol mo. An a hewtii a jommbii mo. Ndaarii no jiwo wa'i hannde. O kaanii, o horike, o tampi. Oo ɗoo a sikkay patiraawo men jooni. Jooni hay si a iwrii ko saare, si a artii ka fulawaa ga, mi yi'ataa hiɗa yaha waaloya ko makko ton. Ko fii honɗun?" Alfa fuɗɗoo kisan fillitaade. On anndaa on jiwo ko neɗɗo bonɗo non. On neɗɗo o moƴƴaa, mawɓe makko ɓen ko ñanne. Ko haylanduru tun woni golle makko. Ko mawɓe makko ɓen jokki mo. Ko kamɓe geri mo hari haa o kaani. O tampi. Min alaa ko mi waɗanaali mo. Façon ñaameteeji ɗin fow mi addanay mo. Kono ko o ñaami woo a sikkay ko fii tun no o kaanira o ñaamiri, maa ko fii no o horora o woni ñaamirde. Min mi gaynataa ɗun. Onon on mali Alla dandii on oo kataa ɗoo. Lan anndi si tawii ko goɗɗo e mon jommbunoo mo, pellet haray a nattiino mo. On yi'aali sa ɓiɗɗo makko on nanndaa e an? On mi anndaa ko honto yehi o heɓiroyi mo. Alfa ko non jokkiri hino aybina ɓeyngu makko e oo jamaa, yehi haa tawi jamaa on fow fuɗɗike hoolaade Alfa ko woni haalde kon. Yehi haa woɓɓe watti innude, "E, ene, e jaka Habbatu ko nii wa'i, jaka ko fiijoowo, jaka neene makko kadi ko ñanne, mawɓe makko ɓen wallitaaki mo, jaka ɓe ñaamay mo woni." E, awa tagaaɗo hino wirnanaa nani, ko ko o manaa ɗoo fow, ko ko o weltoraa ɗoo fow. Woɓɓe kadi inna, "O'o, wa jooni ko fijundaaru makko ndun okki mo nawnaare." Tawi jooni si Habbatu yalti, haray himo hersi, himo sunii, himo aani. Ŋari fow yehiino, darnde fow yehiino. Si o yalti, o fottataa hay e gooto yiɗɗo mo. Si o arti, ko kanko tun e ɓiɗɗo makko on ko nder suudu. Jemma on fow o jooɗoto e wullugol. Hara himo wulla inna, "E, min kadi mi anndaa ko honɗun hewtitii lan." Kono non, ko Alla woni giɗo. O ndaara ɓiɗɗo makko on. O inna, "Neene, wata a hulu, mi accitataa ma, mi wikkotaako ma. Hay oo mo mi sowii ɗoo, mi wikkotaako. Mi dankoto on fow si Alla jaɓii." Ko non yimɓe ɓen aybiniri mo e ndee saare haa neene makko humpitii ɗun. Immi ari yi'i Habbatu ko woni ɗon. Tawi Habbatu hino nawoyi ɓuri hay neene mun. Neene makko hewti jooɗii yeeso makko. Hino sunii, hino aani, hino jiɓii hay ko honɗun wi'ata. Ɓe wayliino ɓiɗɗo maɓɓe on gila neeɓi. Hiɓe fela ɗon hoore maɓɓe. Hiɓe inna, "Ee boobo an on, yandi yaafo. Mi jeejii ma, yaafo min. Miɗen jooɗii miɗen wi'ude, oo suka ko suka kelɗuɗo. Ko haalaaji yimɓe ɓen dow min nani. Ko ɗum waɗi haa min ni habbo mi ara mi ndaara ma. Min hila wi'ude sa a yaadiino e moodi ma. Ndaari no hororɗaa hannde. Ndaari no tampirɗaa. Kono muññu tun, wakkilo tun. Ko Alla woni ballo." Habbatu hino jooɗori e ngal dewgal makko, hoolagol, tanƴinagol wondema ñandere goo, kanko e Alfaa ɓe welditay. Ɓe yiɗindira sifa no ɓe yiɗindirnoo non aranun. Alfaa weltora mo, wewlira mo. Kanko himo hoolinoo tun, Alfaa hino yiɗi mo haa jooni. Ko sonjaa on tun e tampere nden waɗi haa Alfaa yehi, kono ñandere goo o artay. O anndaa Alfaa yehi jokkondiriino e goɗɗo goo kadi ko yaasi. Ko Alfaa woni mo tooñirde kon, kanko tigi Alfaa o yehi waɗoygol ɗum. Habbatu meeɗaa fijude, anndaa goɗɗo goo si wonaa Alfaa. Ko ɗum waɗi himo yiɗi Alfaa. Tampere makko nden fow e suno makko ngon fow iwataa Alfaa hino wela mo. Sabuna ko kanko tun o anndi. Tawi jooni si Habbatu yehii ƴoogugol, si mo artude, yimɓe ɓen fow kala yi'uɗo mo jogoto hunduko hara hino ŋalɗi. Hino inna, "Eh, ko oo ɗoo wi'etee Habbatu? Ko oo ɗoo jombanooɗo hino labaa, ndaari hannde no o wa'i." Kala yi'uɗo mo ŋalɗa. Ko non woniri, Alfaa taƴitirtaa ton. Hay si arii lanndotaako si tawii himo e jam, haalantaa mo haalaaji welɗi, haalantaa mo hay e fus wonaa mettinangol mo. Yehi haa dewgal ngal jooni fayda, ngal wonti gawgal. Kamɓe ɗiɗo jommbinirnooɓe ɓen, saa'i nde ɓe fotti woo, ko ko metti tun wonta hakkunde maɓɓe. Alfaa ko konnguɗi mettuɗi tun marani Habbatu. Lanndotaako si tawii himo e jam, maa si ɓiɗɗo makko on hino e jam. Ko non ɓe jokkiri. Ko banii Aadama eɓɓata, ko Alla ñaawata. Ko non woniri haa Habbatu heɓi lebbi 7 ko o sowii ɗon. Ñandere goo, himo yaltini kanko e ɓiɗɗo makko on. O haynii Alfaa hino jokkondiri e jiwo goo kadi. Hiɓe ara ko galle nder ton. Ɓaa Habbatu haynike ɗun, ŋalɗi. Darii hino ndaara Alfaa e oo jiwo, hino ŋalɗi. Oo jiwo hino ɓornani ma haa labaa. Alfaa kadi hino ɓornii. Hiɓe nanndindiri conci. Tawi oo kadi ko jiwo labaaɗo, ɓanndu hino jalbi. Himo darii, himo foti, himo yaha leeƴoo, himo jokkondiri e Alfaa. On tuma tun, Habbatu inni, "Hey kono, daree. Hiɗon anndi debbo, ko o huli reedu woo, ko o aani woo, ko o sunii woo, hino woodi piiji goo ɗi o waawataa siportude ko ɓernde makko." O haalan ɗi kisan ko laaɓi, si ɗi non hara ko hombo tigi de. O darii yeeso Alfaa, o inni, "Ko honto fokkutuɗaa? Oo ɗoo ko hombo nii? Ndaarii conci mon ko laaɓi labaa, kaa hiɗa mari jawdi. Eyo, ko min tun faalnoɗaa lettude. Ko oo ɗoo wonɗaa lan sooritirde? Ko ko mi yangani ma fow, ko ko yanguduɗen fow, ko ko haalanoɗaa lan fow. Hannde ko ɗoo wonɗaa lan yaltitande? E Alfaa, mi sikkanaano ma, emba hersataa. Ndaarii no mi wa'i hannde. Miijitii wa fewndo yiide nden. Miijitii fewndo tawnoɗaa lan ko amen. Ndaarii no waɗɗaa lan. Ndaarii no mi wa'i hannde." On tuma tun Habbatu inni, "Ene, oo ɗoo ko hombo nii? Ko fii honɗun addanɗaa mo ko suudu ɗoo?" Wa fewndo on tuma, Alfaa hino darii, hino punnoo Habbatu, hino ndaara mo. Hino fanɗina fii Habbatu ko gite makko, ko ndarɗe makko, himo moosa wattita. On tuma tun Alfaa inni, "A yi'ii oo ɗoo? Mo darnde mun hawri ɗoo, juutaa raɓɓiɗaa. ɓawla wojja, ŋari wa ŋari kaŋŋe. Ko oo ɗoo woni giɗo ɓernde an nden. Oo ɗoo mi anndirata ɓernde an nden waaloo. Oo ɗoo non, ko o wi'etee debbo e nder rewɓe ɓen. Ko o jonnata lan kon, ko o waɗanta lan kon, a waawataa lan waɗande ɗun. Fodde hiɗa wuuri, wonaa gila jibinaɗaa haa hannde. A meeɗaa lan waɗande ɗun, a waawataa lan waɗande ɗun kadi. On tuma non Habbatu ŋalɗi, ninsi, sunii, mettu ɓernde daaki e ɓernde makko. O inni, "E Alfa, ko min wonɗaa haalande ɗun?" On tuma tun Alfa inni, "Hey kan, mi yiɗaa en ɗuɗɗin haala. Wata a jaabo lan, wonaa en goree. Hiɗa anndi ko honɗun mi lanndi maa? Ko yaa mooɓutu bagaasiiji maa ɗin foppu ɓakkintinorayaa yaasi. Ko ɗun mi faalaa. Hara non a tampinaali lan e haala, fewndo ko foteten hakkille ɗoo." On tuma tun jiwo mo o wondi on inni, "E Alfa, oo ɗoo ko pati maa nii? Kaa ko honɗun maa nii? Emba oo hino saltiri, ndaarii no neɗɗo wa'i. Min saa himo ñiddammi ko mi woni ɗoo. Mi yiɗaa yiide sifa ɗun ɗoo ko galle ɗoo. Kaa an jooni ko an e feetuɓe ɓen hoddata. Oo ɗoo ɗoo si mo nder gaa mi naatataa." On tuma tun Habbatu fuɗɗii wullude. Inna, "E Alfa, ko nii raɗortaa lan? Ko nii ƴettirnoɗaa lan ko mawɓe an ɓen? Ko ɗun ɗoo kadi fodunoɗaa lan? E Alfa, wata raɗoran nii. Wata hawkiran nii wa si hara ko nii hoccirɗaa lan. Noddu musiɓɓe an ɓen, hilan mari musiɓɓe. Noddaa ɓe haa ɓe hewta ɗoo, maa ɗun naɓaa lan haa mi hewtoya nattaa lan. Kono wata raɗoran nii. Ko honto mi fokkiti? Hilan sowani maa. Hilan jogani maa ɓiɗɗo, hilan sowani maa kadi. Ko honto mi yaadata e ɓee ɓiɓɓe?" Wa fewndo on tuma Alfa hino darii fiɓindiri juuɗe, hino ndaarira Habbatu ndarɗe hutaare e ndarɗe mone. Ko Habbatu woni haalde kon, moggo woo o piyi Habbatu. Himo miijoo ko ɓernde makko, si wonaano sabu. Si wonaano sabu pellet a fillitatono ko innugol hiɗa joganii lan ɓiɗɗo. O inni kisan, "Hey kan, waɗu ko wattaa kon tinna hakkunde ɗoo e naange mutoyde." On tuma Habbatu tawi alaa ko waawi. O naati o ƴetti matériel makko ko o waawi ƴettude koy, o yalti. Himo wulla. Ɓiɗɗo makko on kadi hino wulla, hino ndaara neene mum. Ko neene mum woni wullude kon. Himo yurmaa neene makko. O waawataa wallitaade neene makko hay e huunde. Kun paykun, kun faamaali hay fus ko woni hakkunde neene makko e ben makko. Kono himo anndi ɗoo neene makko hino wondi e satteende fewndo ɗoo. On tuma Habbatu ƴetti piihoy seeɗa hoy, hucciti, yalti e nduu suudu ndu o wi'anoo ko kanko jeyi ɗon, ndu o hoolinanoo e mu'un wonndema ko kanko woni fii ɗon. On tuma Alfa hedditii e ɗee galle, kanko e oo jiwo. Ñannde woo ñannde, oo jiwo ko ɗon arta tawa Alfa, ɓe hiira, ɓe fija, ɓe jala. Nden ñannde jemma on fow, Habbatu hino seppa kanko tun e ndee ladde. Himo sowi, himo sekki ɓiɗɗo makko arano on. Himo yaha, himo ninsi, himo huli, himo aani. Himo anndi mawɓe makko ɓen ko ɓe o acci ɓe ton. Yimɓe ɓen fow hino hooli wonndema ko o woni ton, ko e dewgal moƴƴal o woni. Himo miijoo, himo inna si mi immike ɗoo mi hootii kadi, mi tawoyi ton neene baaben. Mi inni moodi an raɗike lan, haray heɓii ko ayɓe jalira ɓe kadi. Mi alaa e waɗude ɗun. Mi alaa hewtoyde ko amen. Habbatu hino yaha, jemma on fow himo seppa, himo yaha miijitoo. Wa fewndo ko Alfa araynoo fii makko, ko ɓe rewata ɗon. Ko no o woni yaarde woo, ko non o woni miijorde. No o woni miijorde woo, ko non woni ɓernde makko mettirde, koyɗe makko ɗen maaya, ɓandu makko ndun ronka. E nder ɗun ɗon non, Ko honno Alfa e o debbo to sakkitorta? Ko honno Alfa e Habbatu sakkitorta? E nder ko Habbatu yahata kon, o yehi haa tawi niɓɓe. O ari ɗon e nokku, o yi'i ɗon cuurun huɗo bonukun, baafal ngal hay ngal moƴƴaa. O miiji o inni jooni yo o naatu ɗon o waala ɗon haa bimbi. Ɓaawo hewti o udditi o naati, o jooɗii nder ton. Suudu ndun hay ndu moƴƴaa, baafal ngal moƴƴaa, mayɗe nden hino yaniri senngo. Jemma on fow himo jooɗii, mo hundi o boobo makko, ko o sowiiɗo hewtuɗo. Nden ñande ko ɗon Habbatu waali, ndaygu alaa, ndiyan alaa, ko weƴƴitetee alaa, hay e fus alaa ko nder cuuru nder ton. Habbatu naati e kun cuuru waali. O waaloraaki ɗon faale makko. Ko fii honɗun wallini mo ɗon? O yehi haa o ronki. Ko fii honɗun wallini mo ɗon? Ko yehi haa jemmini. Ko fii honɗun wallini mo ɗon? Ko fii moodi makko hino raɗii mo, yaltini mo ko galle makko. Inni yo hootu ko mawɓe makko ɓen. Moodi makko yejjitiino ko feƴƴi. Wa fewndo on tuma Habbatu hino jooɗii ton, hino miijitoo, hino wulla. Alfa hino ɗaɓɓoyi debbo goo, hino naɓi mo ko makko, hiɓe fija, hiɓe jala ton. On tuma, kala ko yi'uɗaa Alfa, himo fijida e oo, himo jalida e makko, himo foda mo kadi wondema o jombay mo, o dankoto mo. Mo foda mo wondema himo mari jawdi, himo teddinaa, himo yiɗaa. Oo debbo mo o yi'i ɗoo, ko mawɓe makko ɓen jokki mo. Ko mawɓe makko ɓe waɗi haa o fuɗɗii perdude jawdi ndi o heɓi ndin. Himo haalni ɗun oo jiwo mo o wondi ɗoo jooni. Yehi haa yimɓe saare nden ɓen foppu fuɗɗii lanndondirde kamɓe kadi. Ko honɗun woni hakkunde Alfa e Habbatu? Kaa Alfa faala jombude goɗɗo goo kadi, accita Habbatu? Kala mo yi'uɗaa hino soonondira e ɗimmo mun sifa ɗin haalaaji. Woɓɓe hino inna ella on ko e Habbatu woni, woɓɓe kadi hino inna ella on ko e Alfa woni. Kono ko honto woni ko woni kon? Kono Alfa sakkitorta non hakkunde makko e Habbatu. Ɓaa weetii bimbi, Habbatu ndaari tawi kun cuurun ɗoo, ko kun woni ɗoo hino weddii seeɗa. Si o hootii ko maɓɓe, yimɓe ɓen haalay. Si o artii ko o jombaa gaa, yimɓe ɓen haalay. O inni haali ɗun fow, yo wonu e kun cuurun ɗoo, o wonda ɗon e ɓiɗɗo makko on, hara goɗɗo haalataa mo. Habbatu inni jooni waɗay ɗon hoɗo mun ngon. Habbatu woni ɗon, hino wondi e muuseendi, e suno, e annde. Himo ɓurta tun tampude. Ɓikkun makko kon kani hino ɓurta tun tampude, no ɓurta tun sonjaade. Kono non, ko Alla waɗata kon, ko Alla tun waawi waɗde sifa ɗun. Ko Alla tun waawi wallude goɗɗo fewndo ko o waawanaa hoore makko hay e huunde. Ko ɗon Habbatu woni, alaa ko ɓiɗɗo makko on yaha fijugol. O yi'ataa gooto, gooto anndaa ko honto o woniri. Moodi makko haajaaka e makko. Moodi makko anndaa si Habbatu hewtitoyiino e si hewtitaali. Haaju makko alaa e ɗun, himo jokki haaju makko. Ko ɗon Habbatu woni haa ñaameteeji ɗin fow lanni. Tawi jooni himo losa tun. Ñanndere goo, hiɓe waali, yehi haa jemma, ndiyan fuɗɗii arude, parñitte hino waɗa. Habbatu immii hino aani, ɓiɗɗo makko on hino wulla. E nder ko ɓiɗɗo makko on woni wullude ɗon, Habbatu hino immii, hino faalaa jeejude ɓiɗɗo makko on, ŋata fiɗi mo ɗon kisan. O fuɗɗii ɓoylaade. Hino ɓiɗɗo makko on hino wulla piiji ɗiɗi. Hino rentiniinde mun hino ɓoylaade, hino parñite ɗen hino waɗude. Hay e gooto ɓattaaki ɓe ɗon. Hay e gooto ɓattaaki ɓe ɗon ko wallitoo Habbatu. Ko ɗon Habbatu gerdaa, gerdaa haa firti boobo gorko. Ɓaawo Habbatu firtike o boobo, ndaari o boobo, tawi o ko boobol boɗeejo cos, labaaɗo. mo o meeɗaa yi'ude sifa mun ko saare maɓɓe. On tuma o jogii oo boobo, himo wulla, himo weltii kadi, himo wewli. Ɓaa yehii haa weetii, Habbatu immii, hino tambii oo boobo, hino wulli haa gite hino wujji cos, ɓandu fow waylikeno, ŋari fow yehiino. Kono Alla arsikii mo ɓiɗɗo labaaɗo mo o sikkataano o heɓay sifa mu'un. Si o ndaarii oo boobo, e kii ŋari oo boobo, o inna kesan hii, ŋari an kin mutu tun, kono ki yahaali. Sabuna oo boobo ɗoo, o artii lan ŋari moƴƴa non. Hara Habbatu hino ndaara oo boobo inna boobo, mi tampii kono a tampataa sifa ko mi tampi kon si Alla jaɓi. Habbatu hino e kun cuurun. Ko soodoygol ñaameteeji tun maa ɗaɓɓugol ko ñaametee naɓata mo ko saare. Yehi haa yimɓe ɓen fow fuɗɗii jonnondirde ɗun. Habbatu iwiino ko moodi mun, arii haa e cuurun hino honi ɗon. O jibinii ɗon boobo gorko labaaɗo non. Yimɓe saare nden ɓen fow fuɗɗii soonondirde ɗun. Ko non haaliraa, haaliraa haa ɗun hewtoyi Alfa. Ko goreejo makko ɗoo ari inni, "E, Barin, a nanii ɓeyngu maa firtike?" Tun Alfa inni, "A wallan e un." O inni o firtike wo boobo gorko labaaɗo non, wo sa yi'u mo tun. Tun Alfa partini gite. "E, accugoy, ko honto woni?" Tawi non kala haalanɗo Alfa wondema ɓeyngu makko jibini, hino manude boobo on. Alfa kadi ɓurta jiñude. On tuma Alfa fuɗɗii jenndude. O ari ɗon e cuurun huɗo goo, o sikki ko ɗon. O ndaari o tawi hay gooto alaa ton. O fuɗɗii jenndude non ko buruure ɗaɓɓita. On tuma o haynoyii ɗon non cuurun goo, o naati. O tawi Habbatu hino jooɗii huundii boobo mun on. Ɓiɗɗo makko arano on hino jooɗii takko makko. O yi'u tun boobo on, e no o wa'i non, o partini gite, o ŋalɗi. O yi'i Habbatu ko jooɗii ɗon, o tawi nder ton fow hino waɗi mbulla. Habbatu hino ronki, hino tampi, hino weelaa, hino ɗonɗaa. Alaa hay e gooto wallitotooɗo mo. Ɓaa o hewti, o yi'i oo boobo non tigi, o nangi hunduko makko kon, o partini gite, o ŋalɗi. On tuma Alfa ari jooɗii, inni, "E Habbatu, ndaarii boobo maa, ndaarii ko wonɗaa, ko nde tuma jibinɗaa? Min Lawida hewtoyino ko mon. Ko honɗun addu maa haa ɗoo? Oo ɗoo non boobo hino nandi e an moƴƴa. Jooni immo yehen hooten. Min hila wi'ude hiɗa ko mon. Ko yimɓe ɓen mi nani hino haala fii maa wondema aɗa ari haa ɗoo, a firtii ɗoo boobo. Boobo gorko. Haray jooni immo yehen to, ndaare no sanjiraa ɗii conci maa ɗoo. Ɓornoɗaa goɗɗi goo." On tuma ton Habbatu ɓantori doy, hino ndaara Alfa. Alfa hay alaa ndaarude Habbatu goy, ko boobo on tun o woni ndaarude. On tuma Habbatu ɓantori doy, ndaari Alfa. On tuma ton Habbatu inni, "Ene, a yejjitii ko feƴƴi? Fewndo mi labanoo, a ɗaɓɓitanno haa yi'uɗaa lan, adduɗaa lan haa wernuɗaa lan, lettuɗaa lan haa ko waawɗaa ɗon, bugiɗaa lan. Fewndo faalnoɗaa lan jombude, a iwataano takko an, sabu faale maa ɗen. Ɓaa faale maa ɗen gasi, hawkuɗaa lan. Ɗoo kadi ɓaa a nanii wondema mi firtike boobo gorko labaaɗo. Jooni non hiɗa arde inna, hiɗa nandi e makko moƴƴa non." Tun Alfa inni, "Oo Habbatu, accu yejjutu ɗun. Aru yehen, aru yehen ka suudu. Yaafo lan kon ko feƴƴi ɗon fow mi tewaaki mi waɗi. Aru yehen fuɗɗoɗen dewgal men ngal. Mi dankoto ma. Wata hulu, ko ko waɗɗoo fow fillitataako. Accu mi dankoto ma, mi dankoto ma haa sikkaa naa min nii." Tawi jaka, debbo mo Alfa on jokkondirnoo on, o nanii wondema Alfa hino yiɗi ɗaɓɓutugol ɓeyngu mun. Tawi o jokkitii Alfa haa himo darii ko dambugal, himo ndaarude Alfa e ɓeyngu mun. On tuma tun Habbatu inni, "Hey kan, immo yahaa. Hay si tawii mi hootay ka maa, Haray ko mayde an nden ɓuranimmi hootugol ka maa. O fewndo on tuma debbo oya hino ndaara. Tun Alfa jiccii fuɗɗii wullugol, toroo yo Habbatu yaafo mo, yo immo ɓe hoota. On tuma tun Habbatu inni, "Immo yeeso an, neɗɗo mo alaa konngol. A ardiraali ɗoo giggol, a ariraali ɗoo fii wallitagol lan. A hawkii lan, a wikkike lan, a raɗike lan. Ko ɓaa a nanii wondema mi heɓii ɗoo ɓiɗɗo gorko, ko ɗun addu maa. Ko arɗaa hiɗa haala ɗoo kon, a ninsa, a faaya, a tewi wikkiɗaa lan, a tewi raɗiɗaa lan, a tewi jaasinɗaa lan. Ɗun le saa ko Alla walli lan, raɗiɗaa lan, wikkiɗaa lan. Alla arsikii lan seedugol e neɗɗo bonirɗo sifa no bonirɗaa nii. Ko Alla woni ballo. Habbatu ko neɗɗo marɗo hakkil, neɗɗo faamuɗo, neɗɗo finuɗo. Hakkilli ɗin fow arti. O immii o darii. Ɗun e wonde himo tampi, himo ronki. O darii yeeso Alfa. O inni, "Hey kan Alfa, si a wollii ɗoo gonɗi honto de e honto de, mi hootitataa ka maa. Mi yarlike ma min kadi. Mi yaataa wikkoɗaa lan, raɗoɗaa lan, jogitoroɗaa lan façon joganɗi bonɗe ɗen fow. Nanaa mi firtike ɗoo boobo gorko, araa faaminkinoɗaa hiɗa yiɗi lan, maa ɗun faaminkinoɗaa ko wannoɗaa lan kon fow a tewaaki. Min kadi mi bulɗa haa mi immo mi hootita ka maa. Yo Alla dandan. Immo yahaa. Hay ɗun en a innii no wanaa ɓiɗɗo maa, immo yahaa." On tuma Alfa fuɗɗii non toraade jeeja, molta Habbatu fii tun yo jaɓan mo. Habbatu inni, "O'o, ɗun ɗoo waawataa wonde." E nder ko ɓe yewtata ɗon kon tun, debbo mo o jokkondirnoo on ari kisan. Inni, "Neene Alfa, yehen. Yehen immoɗaa takko oo debbo feetuɗo." On tuma tun Alfa yeƴƴitii. Inni, "Hey kan, wata mi haaltane ɗimmun. Immo yeeso an nani. Iw ɗoo fes, yahu, mi yiɗitaa ma yi'utude yeeso an." On tuma tun, on non debbo kadi inni, "E Alfa, a raɗoto lan? Hakkunde maa e Alla a raɗoto lan?" O fuɗɗii wullude kisan. On tuma tun Alfa inni, "Hey kan, wii mi iw ɗoo, immo yeeso an. Mi yiɗitaa ma yi'ude yeeso an." On tuma tun Alfa fuɗɗii jeejotude kadi Habbatu. "Mi jeejii ma Habbatu, fii Alla wata jogitoran no mi wa'i non. Yaafo lan, hari ko mi bunɗo non, hari wa fewndo on tuma ko mi feetuɗo. Mi anndaa ko jaaman mi marnoo, mi anndaa ko kaŋŋe mi marnoo. Yandi mi jeejii ma, yaafo lan. Yaafo kala ko bonnoo mi moƴƴintinay, kala ko mankunoo mi adday haa timma. Mi torike ma, yaafo lan e ngol ɗoo. Accu ɓiɓɓe maa ɓen foppu mi dankoto ɓe. Aru yehen hooten ka suudu." On tuma Habbatu ɓanti fondi e Alfa, himo jogitii ɓiɓɓe makko ɓen ɗiɗo nun. O inni, "Hey kan, ko moƴƴunoo kon foppu a bonni e an. Hino woodi piiji goo si ɗi bonii, ɗi wattitotaako." On tuma o immii kisan, o ƴetti boobo makko on, o jogitii paykun makko kun. O inni, "Habbo mi immoo mi yaha mi accida ma e bonki maa kin, e ɓawlere ɓernde maa nden, e anngal neɗɗankeyaagal maa ngal. Mi woɗɗondira e oo luutoro wooporo maa. Mi woɗɗondira e oo sonjaa maa. Mi woɗɗondira e oo haala huuwataa maa. Ko bonnuɗaa e an kon, goɗɗo goo waawataa lan wattitande ɗun ɗon." On tuma non Alfa jiccii, ninsi, wulli. Ninsi ko honɗun wikkaninoo oo debbo? Ninsi ko honɗun hanno dankoo oo debbo? Himo ewnoo moƴƴa, "Habbatu, yaafo lan. Mi jeejii ma Habbatu, yandi yaafo lan." Tawi ko laawotoo kon laawike. Habbatu immii, rewi takko makko ɗon feƴƴi. On tuma Habbatu ƴetti ɓiɓɓe makko ɓen ɗiɗo nun, fokkiti hewtoygol ko mawɓe makko ɓen. Ɓaa yimɓe saare nden haynike mo himo rewa feƴƴa, ɓe fow ɓe darii hiɓe ndaara Habbatu. Habbatu waylike ko mbaadi, waylike ko darnde, waylike ko ŋari. Kono Alla arsikii mo ɓiɓɓe ɗiɗo, gorko e debbo. E nder mun, moodi makko raɗike mo. artanii mo kadi hino ninsi. Debbo ɓurnooɗo labeede on ko saare maɓɓe, o jombaama, o lettike, o sonjike, o aani. Hannde o woɗɗondirii e on wannoo mo ɗin tampiriiji ɗon fow, himo fokkiti hootitugol ko mawɓe makko ɓen, jooɗoo habboo neɗɗo dimo, neɗɗo timmuɗo, laaɓuɗo ɓernde, moƴƴuɗo jikku, hara wonaa sifa oo ɗoo. Tawi non oo boobo makko ko o labaa kon, ko o foti kon, kala yi'uɗo mo faalte mo ƴettude. Jamaa on fow fuɗɗii soonondirde kadi. E awa oo ɓiɗɗo Habbatu hino labaa. Emba Habbatu heɓii ɗoo ɓiɗɗo labaaɗo. Ɓaa wonii ɗon e nder balɗe, ɓanndu Habbatu ndun fuɗɗii artude, ŋari makko kin fuɗɗii artude, darnde makko nden nde fuɗɗii artude. Ko non Habbatu woniri ko maɓɓe, haa o fuɗɗitii gollande hoore makko. O fuɗɗii hettaade. O wa'itii wa jiwun keccun kadi, tawi o yahay ko marse, o golla, ko o dankora ɓiɓɓe makko ɓen. Goreeɓe makko ɓen fow kadi watti arde tawa mo ɗon, tawa hino yiɗi mo kadi, hino weltori mo. Ko non Habbatu wondiri ɗon e mawɓe makko ɓen, e ɓiɓɓe makko ɓen, paykoy makko koy hino njanɗa, hino labee, hino foti. Yehi haa yimɓe ɓen fow ko marse yiɗi Habbatu. O woni neɗɗo welɗo wondude. Ko non o woniri ɗon, welo welo e hoore welo welo. Alfa, jaka gila ko o yiltitinoo ko makko, annde e miijo e suno e hakke ari e hoore makko nden haa heewi tef. O jiɓii anndude ko honɗun o waɗata. Debbo moƴƴo mo Alla arsukunoo mo on, o raɗii mo. On yehi, aduna makko on fuɗɗike moƴƴitude. Kanko non, aduna makko on fuɗɗike ukkondirde. Sabuna jawdi makko ndin fow perdii sabu hakkeeji ɗi o ronnditii. Galle makko ɗen fow ko kanko tun woni ton jooni. Jemma kala jemma ko kanko tun jooɗotoo e oo wulaa. Saa'i kala saa'i o sikka Habbatu artay jooni, sabuna o suusataa yehitande Habbatu. Ninse ari fewndo ko ninse nafataa. Wa fewndo on tuma, Habbatu e fayɓe makko ɓen, hiɓe hoɗi hoɗande fotunde, hoɗande welunde. Habbatu ŋari makko kin arti, darnde makko nden arti, ɓanndu makko ndun arti. Ɓiɓɓe makko ɓen hino laaɓi pos, hino labaa, hino foti. Ŋari makko kin artiri ɓuri no o labiranoo non aranun. O dankii ɓe ɓiɓɓe makko, o organisi ngurndan makko ɗan haa tawata goɗɗo goo waawataa arde bonnitana mo ngurndan makko ɗan. Ɓiɓɓe makko ɓen hino dankaa dankande moƴƴere, dankande fotunde. Wakkilaare Habbatu nden e muñal makko ngal okkii mo ko goɗɗo goo waawataa mo okkude. Haray e ngol taalol ɗoo, ko honɗun yi'uɗen e ngol taalol ɗoo? Hino woodi woɓɓe goo, ɓe immoto, ɓe yalta ɗaɓɓere, ɓe wonoya duuɓi duuɓi, ɓe watta yi'ude façon yimɓe fow saare ko ɓe woni ton. Ɓe immoo ɓe hoota ka fulawaa maɓɓe, ɓe tawoya ton jiwo labaaɗo, jiwo fotuɗo. Ɓe daroo darotooɗe ɗen fow, ɓe inna si wonaa on ɗon ɓe jombataa mo. Ɓe jomba oo, ɓe ƴetta oo, ɓe naɓa mo ko ɓe naɓi woo. Ɓe wonda e makko e nder balɗe, ɓe fuɗɗoo hawrude e makko. Ɓe miijitoto ko, ɓe ndaarata, ɓe annditata ko feƴƴunoo. Debbo si labaama, haray o danka. Debbo kaanaro alaa, ko debbo mo dankaaka woodi. Haray awa yaka seede men enen sukaaɓe ɓen. Si en okkaama, dankoɗen, tambitoɗen, waɗen ko waawɗen kon fow waɗugol, fii no o labiree, fii no o fotira. Wata o jibin tun, pati men ɓura mo ŋari, ɓura mo darnde. Hara ɗun fow ko anngal dankegol yaka seede men. Haray hannde taalol men ngol ko ɗoo ngol woni haaɗude. En e taalol goo kadi si Alla jaɓii. Merci.